weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to hayre gollere to hayre law to hayre law to hayre mbara to kasga ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno hamme buso ha to galle ceerno hamme buso to seeno busoɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Dieng Boubou Farba mennoɗo wonde hoorede gadano suudu saɓi suudu Sénat ndu leydi Mauritanie to leydi Sénégal mbuma en jaa ha to Mbour dadiɓe ɓe hinde GPR ɓe teeɓima teɓande ɓuttere no fewi kene qime 15 tonnes taw ko sachet en plastique woni mbusuji kaɗaɗi yeyde e oɗo saaha nder leydi e to leydi Mali Barkhane ko dadiɓe leydi France ɓe kolliri tigui hollirama tigui ɓe ɓamti gollodiral mabɓe hakkude mabɓe e dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama to leydi Niger Mohamed Bazoum ko hoorejo leydi ndi o waɗi jillu makko to wuuro wiyetego Baroua tawatengo to Kerol hakkude mabɓe e leydi Tchad hakkude mabɓe to leydi Nigéria to leydi Burkina Faso lundiyankoɓe ha joni ene jokki tigui namdade gouvernement waɗata démissionné ha laaɓa caggal kay ronki wawde addade leydi ndi to leydi Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi ɓelinoɗo e juuɗe CPI gartuɗo ko ɓooyani nder leydi mum waɗi jillu mum garawanigo tawa koto RD Congo République démocratique du Congo e bismago sehil makko biyeteɗo Jean Pierre Bemba to leydi Somalie Cheikh Baba ko wat boniɓe tawateɓe nder leydi heɓe mbaɗi jangu mabɓe ko famɗi kala fodde yimɓe sappo mbasi hen pittali men kabaruji men joolam jaɓeri so waktu rokki en ma en jaa ha to leydi Japon to leydi Iran to leydi Syrie to dawlaji dentuɗi Amérique to Canada bisimilla moon ketki hotodirte joni joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde balawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara joom istintiaba moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safara wonduɓe kista fibrom dogam cité e rafiji rewɓe kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy ene yawrani on debbo donkuɗo dañde dewgal musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto so a ƴetti leɗɗe makko fodde 13 ne yaltata fin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafin yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗoyeɗo malaɗo woni so yalnama ka miskin Allah o safruma ha mbiyawen tawa hay mbuula yoɓani so wonano wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mo wakti ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ne yawrana ɓen worɓe usraɓe goragu e worɓe yawɓe yitade koye mumen yawɓe yandinde ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a hutorima ɗi siroji joni joni jifɗa hoore maɗa hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kirineɓe mum kala garaw yo aldor nokku to waɗiri safaruji muɗum ceerno Djiby Sy base mum tawi nder naksoto legal ne tetta sara jere ne tetta numéro makko ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi to leydi Mali tawate donc min ñukon wiye Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula ceerno Djiby Sy komo Allah hande luɓiri gandal ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbadden dando faade makko
ayo bela yoro mi dangi bela mi hindana bela yoro mi japtai bela ayo bela yoro mi dangi bela. Docteur Djibiso safri yanke witti yanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saha mo gondena. Docteur Djibiso en andino dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala oɗo ñalawma hande mo tawe to cuuɗi meɗen Jawara so tawi ari ha to Jawara legal aslem sawi boutique Modou Wadda kala mo namdiɗa ma adde haɗo docteur Djibiso. Docteur Djibiso ene jogui base mum to wuuro Kidira so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djibiso ha juma kala humtima. Docteur Djibiso ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗo Makka Bana galle ceerno Sarif Boubacara Haydara so tawi ari ha ɗon kala ñaw mo gonduɗa nanɗa ene sakte andu asirti hen. Docteur Djibiso witti yanke ngana cafro ñabbuji cuuritoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron tis mema hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗo caɗele ella donc ɗo yo ella mum ar walla gonduɗo hen ene ronki yo surtout hena. Docteur Djibiso ene safra donc dañƴe ɓesgu kono ne kadi kecceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminate nder ƴiƴam mum kala docteur Djibiso ene yaltina ha laaɓa. To gonɗa e aduna he kala sa jokkodire docteur Djibiso omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma. sa yiiɗi jokkodire docteur Djibiso mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 leydi Mali 70 85 72 47 mbadden danɗo faade docteur Djibiso taweteɗo to cuuni meɗen Jawara. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone asetta tati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen gendi leydi Mauritanie guila aljuma hanki o eɓe tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna goto e yontaɓe leydi ndi mennoɗo wonde tawa kadi ko kañum wonno hoorejo gadano suudu Sénat tawatedu e nder leydi tawatinoɗo leydi Mauritanie noon cankanko noon biyetenoɗo Dieng Boubou Farba koye Dieng Boubou Farba noon koye jaale gadane tambide koye jaale gadane tambinoɓe gendi leydi Mauritanie o jeeya o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi tati o wonino président Sénat suudu Sénat ndu o ardima suudu ndu fodde duuɓi sappo e tati Boubou Farba Dieng Boubou Farba noon koye nder lappol palol dande maayo ko toon jeeya o jibina noon ko gila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi e ɗiɗi e nder muqadda mo babaɓe o jeeyano noon e idinoɓe kay e idinoɓe nadde école e tawa kadi ko yonta makko e nder falde makko e nokku to jeeya toon o waɗi école makko fondamental noon koye nder wuuro witego Ɓoggue o waɗi lycée makko to Rosso ko addi kono heeɓi baccalauréat makko taw ko bac philosophie noon ko en 1963 duuɓi tati noon caggal nde leydi Mauritanie hemno jeytari no tigui jeytari mum indépendance mum ko noon tigui o hemno baccalauréat makko taw ko philosophie caggal ɗum noon o heeɓi fartange yaade to université Cheikh Anta Diop mo Dakar o ɓeydi toon jangde makko ha o heeɓi toon diplôme makko économique caggal ɗum noon o yaɓani leydi France o heeɓi toon kadi diplôme supérieur en économie o arti e nder leydi makko ko hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi woni en 1970 e saaha o arte leydi ndi noon ardino leydi ndi e ngan sanga ko biyeteɗo mbiyetenoɗo Mouhtar Wula Dadda koye
ngan sanga non e saha kay nder arta leydi ndi 1970 taw kadi o tawi leydi ndi kene wona e caɗele faggudu mawdu no fewi leydi ndi kadi ene ɗomɗa taw ko ɗiɗon fonctionnaire uji stokosɓe ko ɗon tigui Mokhtar Wuldat Dam suɓinomo waɗimo en 1900 waɗimo en 1960 waɗimo tigui directeur du commerce en 1972 woni hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi o jeeya kadi e commission taw ko halfina commission halfinanoɓe kayno leydi Mauritanie tafiri haalisa muɗum yalta ha laaɓa e zone franc CFA on paami tigui omo jeeya e équipe taw ko lancenoɓe o guya ɗum wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati koye ngan sanga kadi o fuɗɗi gollade e boña biteɗo banque centrale mo leydi Mauritanie en 1978 woni hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati o waɗa tigui gouverneur boño woni BCM woni banque centrale de Mauritanie caggal ɗum kadi o wonino ministre de l'économie et des finances ɗum wonno ko hitande ujunere temedde jeetati e goho ha yetti hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati ɗiɗi woni 1981 ha 1982 caggal ɗum noon woni en 1983 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e tati o waɗa ministre de l'énergie de mine ko adi kay komo arta kadi e banque centrale o waɗi toon kadi gouverneur ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi woni 1987 ko nden tigui o waɗa limogé o itta tigui e golle makko ha laaɓi caggal kay nde gañam tumago e leñam tumago tigui ɓendi e nder leydi he ɗum noon ko nden tigui o waɗa limogé nde Mawya Sidi Ahmed Wultaya nde ari e laamu nodditi artirimo kadi waɗimo directeur général ERA Mauritanie e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi woni 1972 o jeeya tigui e membre Sénat e listimo qaddamo elminamo nokcotam ko adi kay komo waɗe président suudu Sénat o woni kadi président Sénat ha 2005 nde laamu Mawya derguitam nde laamu 2005 nde laamu Mawya Sidi Ahmed Wultaya nde derguita e laamu ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara se nomi to leydi Mauritanie ha joni Sidi Wula Zahaf ko jagoɗo kalfinaɗo cellal aade mo leydi ndi o gollodiɓe moon ɓe kolliri tigui aljuma hanki o wonde ko ujunere temedde jeetati e capanɗe jeeɗiɗo e jeetato neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon hen capanɗe jeetato e tato tawama e jaati ko fiilaɓe mborosa coronavirus e nder ɓe cellano ɓe kadi hen nogas jeeɗiɗo kepti cellal mumen hay goto noon ala mo rafi o yooɓi fittani mum hanki ene teska noon e oɗo saaha joni mborosa coronavirus on ƴelliti no fewi e nder leydi hen kadi ko variant moɓe mbiyata variant indien ene heewi e oɗo saaha joni e nder leydi hen ɗum noon wasiya men tan ko wiide bandiraɓe yo mbattu hakkillaji no fewi ɓeydo rentade ɓeydo kadi toppitade kuule woni tigui wiyete geste barriére jamiraɗe kay guila wadde cuumargal ha ustude rokkodirde juuɗe e ustude jaali kala e nokkuji ƴiñodiral e oɗo saaha joni variant kulɓiniɗo ne tawe nder leydi meɗen ha e nder ɗen noon holirama tigui so tawi ko capanɗe jeetato e tato hesɓe wonduɓe coronavirus yitaɓe wonde coronavirus ko ni doggol ngol rik barkewol ko yimɓe ɗiɗo kiifa ko yimɓe ɗiɗo elega ko yimɓe ɗiɗo babaɓe ko yimɓe tato ɓoggue ko neɗɗo goto ataka ko yimɓe jeegomo singiti ko yimɓe ɗiɗo chami ko neɗɗo goto Nouadhibou ko yimɓe sappo Mougeria ko neɗɗo goto to wiyete Zoyarat ko sappo e goo neɗɗo ak juge ko neɗɗo goto Lixar Nouakchott ko neɗɗo goto Sebkhat ko yimɓe tatto Tafraka Zeyna ko sappo e jeeɗiɗo neɗɗo Darnay ko neɗɗo goto Tayyaret ko yimɓe jeegom Toujinine ko yimɓe jeenayo Elmina ko neɗɗo goto Riyata ko neɗɗo goto Mauritanie oɗo saaha joni doggol dendagal winditiɓe doggol coronavirus ɓe jettima ujunnaje nogas temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo hen ujunnaje sappo e jeenayyi e sappo e ujunnaje sappo e jeenayyi e temedde jeetati capanɗe nayyi e tato keptino cellal mumen ha no hannirta ni temedde nayyi e capanɗe jeetato e jeenayyi kawri hen ladial ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen délégation taw ko délégation de comité international de la Croix-Rouge aljuma hanki o ɓe joddima e Mohamed Ould Abdel Aziz mewnoɗo wonde hoolejo leydi ndi e oɗo saaha joni tawteɗo e nder kasoji addiɓe toon noon ko joddade kanko Mohamed Ould Abdel Aziz yurnitade kay ko fati e gurdam makko e nder kasoji he ƴewde kay so tawi haqqeji makko ene horma hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to nummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen jana ha to Touba ñande jamma talata ina wiyata alarba ɓennuɗo o ko tana musɗo waɗi to Touba ko suka ko cukalel almudel tokoso mo duuɓi sappo e tati wasi toon fittale mum tawi kadi ko camion bustotoɗo kabinaji woni tigui fo septique ko on camion ferimo e saaha kay jamma mo taccanno goudron ko ɗon e ɗon o wasi fittade makko chauffeur camion noon naggama e oɗo saaha joni ɓennama to parquet mo Diourbel nan toon nagga kay tawa kadi o nagguera koko wiyete homicide involontaire
volontaire ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Linguére aljuma hanki o ngari min gara musɗo waɗi hakkude gendarmerie e brigade yang hakkude mum noon e yimɓe wuuro ngo wiyetego Amélie tawetego e nder commune mo Tessikere to nder fande Linguére saabi ngari min gara o noon ko caggal kayde rewɓe ɗiɗo nanggano tawa kadi koye sa gendarme aɓe anno patrouille men teeɓi ɓen rewɓe ɗiɗo noon tawaɓe nanguira ko wasde jogade hay kayide goto caggal ɗum noon nde yimɓe hewɓe mbaɗi kayit es intervention ngaji ɗi yoɓe goppeɓe caali ko ɗon tigui waɗi tigui no annama soulèvement ni woni tigui seppoji e garmi garaji hakkude yimɓe wuuro ngom e gendarmerie ji ɗi hollirama tigui neɗɗo go waɗi tigui gañiɓe e nder gañiɓe he hen goto no tampi no fewi namata hôpital o Amadali e namata hôpital tawama hôpital gendarme hôpital Moddara neɗɗo goto kadi gañima hen taw ko gendarme gañima hen gañande kakidiɗe no fewi hollirama kadi en hono holliri jani ɗen hono joom wuuro ngom biteɗo hono joom hono joom wuuro witego beeli ko jeele biteɗo Seydi Aseta Bam e baɗum ne wiye Harouna Oumar Ba kañumen kala teɓama e oɗo saaha joni tawi tigui e juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoro leydi ndi kalfinade ko fati calal aadi kañum e gollidi mum kolliri tigui Aseta hande o ko fati e coronavirus ndera leydi he ɓe kolliri nder waktuji nogas nayyi cakkitiri ɗi ko ujunnaje ɗiɗi e capanɗe jeetato e ɗiɗo neɗɗo kolkisono tumanoɓe ya taw gondani e mborosa coronavirus e nder holkiso he noon hen temedde ɗiɗo neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso soɓetama to banggue pourcentage ene holliri nder temedere kala hen 9,61% ko fiɗaɓe e nder ɓen temedde ɗiɗo fiɗaɓe hen capanɗe jeegom e jeetato ko wiyete kon taxi wi woni mimidirnoɓe e wonduɓe rafi o temedere capantati ɗiɗi heddiɓe kala ko ka communautaire e nder ɓe cellanoɓe capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo kefti cellal men paati galleji men sappo e joyi tampi sanne ma ballite to banggue fofago neɗɗo goto hawrela diala leydi Sénégal ene yara e oɗo saaha joni capanɗe nayyi e tati ujunere temedde jeegom e nogas jeeɗiɗo winditiɓe doggol corona hen capannayyi e goho e temedde jeegom capantati e ɗiɗi keptino cellal men hana hannirta ni ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗi e goho kawrino ela diala e ñalawma hande o ko temedde jeetati e nogas e ɗiɗi neɗɗo woni ɓe cellani wonduɓe e mboros coronavirus heddiɓe juuɗe safoɓe nder jokli leydi he kala ha joni ko leydi Sénégal jen ha to Mbouro dadiɓe ɓe hinde GPR woni groupement polyvalent de recherche et de la répression de la fraude mo Thiès ɓe mbaɗi teɓande ɓutter no fewi ɓe teɓima sappo e joyi tonnes taw ko sachet ji en plastique woni mbusuji kaɗaɗi yeeyde oɗo saaha joni e nder leydi he caggal kay teskede bus en sachet ji ne bonani tarinde no fewi ko haɗa e oɗo saaha joni yeeyde leydi he ɗum noon ɓe mbaɗi ɗon opération noon ɓe nangui ɗum koye nder jeere taw ko jeere mawde nde mbuuko on opération noon ko ñande goho lewru juillet taɗa ujunnaji ɗi e nogas goho tugui 11h fayi 17h ko nden tigui mbawi wadde oɗon opération haaɓe kepti ɗiɗon sappo e joyi tonnes taw ko sachet ji e nder jeere he e oɗo saaha joni mbiɗen kuulala taw ko kuulala ciifano ngala tongode kulal ngal tongode kulal ngal tongode 2020 bar 04 du 8 janvier 2020 ngal kulal noon koko haɗi kala ko wiyete sachet en plastique woni mbus yeyede e nder leydi he ɓe kolliri hollirama kadi wonde brigade mobile mo douane tawteɗo nder falde Kaolack kañum ne waɗino teɓande ɓuttere no fewi ɓe teɓinoma e nder balɗe sappo e joyi cakkitiɗe lewru juin mayno ndu ɓe nanguino faux médicament woni médicament ji kewɗiɗi moƴƴani nangande mawde no fewi e nder nde ɗon falde ɗina médicament noon ɓe nannguno ɗum koto wiyete ko tigui e nder département mo Birkelene région mo Kafrine jaaru oɗon marchandise taw ko faux médicament waɓe teɓino ene ƴiime tigui kañum e camion moɓe auto dimdinoɗo médicament ji mbaɗaɗo saisi foof no marchandise o e auto kala jaaru mum ene ƴiime ha capanɗe nayyi e jeegom million taw ko franc CFA ɓe kolliri ɗon tuggui lewru mai fayi lewru juin woni nder lewru woturu ko nanggue faux médicament ko fati e faux médicament mo douanier ɓe teeɓi e nder ndeɗon falde ene ƴiime tigui ha 2 millions e nder leydi he koɓe teeɓi jaaru muɗum ko 2,100 milliards taw ko franc CFA habaruji men e ɗemgal pulaar sen wima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen laamu leydi France e laanu e ɗemgal Emmanuel Macron hoɗojo leydi ndi ɓe kolliɗen tigui caggal kayde coup d'état nde Assimi Koïta colonel Assimi Koïta derguino laamu sabboddu e gaddugol bandawo ɓe kollirin tigui wonde dendagal ko wiyete opération conjointe woni tigui ɓe dartinino gollodade ha laaɓi e dadiɓe leydi Mali ɓe
hinde fama tawteɓe e nder leydi he ñalawma aljuma hanki o noon ɓe bayli ko bebbal ɓe kolori tigui e nder haalan mabɓe wonde kay caggal nde kaldigal waɗi hakkude mabɓe e ardiɓe laamu transition leydi ndi e ɗo saaha joni ɓe kaldi kadi e yoga e leyɗele takkiɗe taw ko hoddiɓe leydi Mali jeeyaɓe cital CEDEAO ɓe mbawi tigui hebde pamodiral ɓe kolori tigui wonde ɓe ɓamti gokkodiral kay e gollodiral hakkude dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkhane tawteɓe nder leydi Mali ma battu gollodade hano hannirta ni walla ɓamti gollodade e ɓeɗon witeɓe fama woni forces armées malienne koto leydi Mali keddoɗen ha joni jagoɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal adem o ɓayini communiqué makko mo tonggode 4jeetati ko fati e mborosa coronavirus on communiqué noon ko aljuma hanki kiiɗo waɗi ɗum o holliri tigui ko ujunere 49 mo neɗɗo kolkisono e nder holkiso he noon yimɓe jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa coronavirus e nder ɓe cellano ɓe jeeɗiɗo kefti cellal mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum ɓe kolori kadi sappo e jeeɗiɗo e nder ɓe cellano ɓe nana entri e ɗo saaha joni e nder cuuɗi cafrirɗi hen ɗiɗo en tampi sanne ma balte to banggue fofago eɓe jogui kadi 53 neɗɗo wonduɓe coronavirus kono ɓen tawte ko nder galleji men ko hen keɓata safruji mumen so tawi noon ko jeeɗiɗo hesɓe tawraɓe ɗo gondi e coronavirus kamɓe kala koto Bamako commune 3 ko neɗɗo goto commune 4 ko yimɓe ɗiɗo commune 5 ko neɗɗo goto commune 6 ko yimɓe tato Malina yaara e oɗo saaha joni sappo e nayyi ujunere e temedde nayyi capantato joyi neɗɗo winditiɓe doggol corona hen ujunnaje sappo e capanɗe jeegom e jeenayo keɓtino cellal mumen hano hannirta ni temedde joyi e nogas joyi neɗɗo ko hawre ladial tugui ko refi wonade leydi ndi faade e oɗo saaha joni ɓe kolleri kadi capanɗe nayyo e jeegom neɗɗo nana joña e paadi nana joña e oɗo saaha paadi holkisum men laamu jagoɗo leydi ndi kalfinade ko faade cellal aade holeri noon ko fate fuddiɓe ƴettude ñakku mumen taw ko ñakku arwinigo e nder leydi he kala koɓe temedere capannayyi e goho ujunere en fawi temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetato so tawi noon ko ƴettuɓe ñakku mumen dose uji ɗiɗi kala koɓe capanɗe nayyi e jeenayyi ujunere capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo omo waɗi erago noon kanko jagogal ngal faade dendagal ɓesgu leydi Mali tawteɓe nder leydi Mali kala nde mbawa tigui notitade e ngoɗon ñakko haɓade oɗon mboroso biteɗo coronavirus ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so numima to leydi Mali koto leydi Niger paɗen Mohamed Bazoum ko horejo leydi Niger mo tawi jillu makko noon e nder wuuro witego Barou am tawatengo saral kerol hakkude mabɓe leydi Tchad waɗɗani kadi waɗɗani gon wuuro noon gona wuuro noon dendagal yimɓe wuuro ngo walla ko ɓuuri hewde yimɓe wuuro ngo e oɗo saaha joni ko dogɓe bone pelle ceɓɓitiɗe waɗoɓe jangguji mumen ha tengti e Boko Haram ene moltoyi e guure goɗɗe gona wuuro noon en tawe kadi e oɗo saaha joni waɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Nigéria ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Burkina Faso lundiyankoɓe leydi ndi koliri tigui ene jokki kay ko fate kay erago mumen wadde seppoji mumen aseta hande o namdade kay nde gouvernement tigui démission tan ha laaɓa caggal kay wonde ɓe nonki wawde ardade leydi ndi saabu kay kala saaha ko janguji musɗi mbaɗata e nder leydi hen laamu ngu kala e wadde limogé jagoɗo kalfinade ko fate sécurité e wadde jagoɗo kalfinade ko fate défense haɗani ha joni ɓe jokki namdade kay nde gouvernement de premier ministre o démission ta kañum e gouvernement mum kala koto leydi Côte d'Ivoire paɗen Laurent Gbagbo men oɗo wonde horejo leydi Côte d'Ivoire en kaali nanke kabaruji men e sowto Abdoulaye Sarr o ƴettino lana ndiwo ka taw kadi ko lana no lana voyage uji fof jadata o yehino to leydi RD Congo woni république démocratique du Congo gona jillu noon woni jillu makko arwinigu caggal leydi kay tugui ko yalti kasoji faade oɗo saaha joni o yeehi noon ko notiyade bismago sehil makko biyeteɗo Jean Pierre Bamba taw ko neɗɗo dawrugol kewɗo ngaalu no fewi koto leydi Somalie paɗen aljuma hanki o leydi Mali aljuma hanki o fedde seɓitiɗe ɓe hinde Shabab ɓe mbaɗi janguji mabɓe musi no fewi e nder leydi he e nder ngun janggu noon hollamo famli kala yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen ngun janggu noon ɓe tobɓuno janggu ngu e nder salon de thé goto woni nder nokku goto no annama restaurant ko ɗon ɓe mbaɗi janggu ngu fodde yimɓe sappo mbiɗen mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Japon pudorɗen toɓoji kewɗi ndiyam caami tigui to leydi Japon de caami nder leydi Japon ha tengti nder région biteɗo Shizuoka to worgo ɓajo funnague lamorgo leydi ndi ko famdi kala hollirama tigui caggal toɓoji kewɗi ndiyam leydi yerɓi toon woni glissement de terrain e oɗo glissement de terrain noon fodde yimɓe sappo e jeenayyi ko majjuɓe melew ko ronkuɓe yitere woni porté d'histoire koto leydi Iran paɗen horejo leydi Iran o holliri tigui oɗo saaha joni fayre makko nde o jogui e kulhuli makko kay koko yato ko wiyete 5e vague woni wempaƴere joyi ɓiire taw ko coronavirus ene dooki leydi ndi e oɗo saaha joni waɗi erago faade dendagal ɓesguji ɗi kala nde ɓe ndentano no fewi
sabu kay lempeƴere joye ɓire nde ene dokiɓe no fewi koto leydi Syrie paadena yimɓe jeena tawte yimɓe jeena tawa hen jeeɗiɗo ko sukaɓe tokkoɓe mbasi pittali mumen asada hande o tawa kadi koye bombardement laaɗe diwoje dadiɓeɓe Bashar al-Assad joni pettoje e mabɓe to nokku ɗum noon tawa waɗi koye nokku biteɗo région biteɗo Idlib sappo e jeegom woɗɓe mbarmi hen koto leydi Canada paɗen cumuji kulɓiniɗi ene jokki wadde kay e nder Canada ha to Californie caggal noon testere kay ko guuli cattuki no fewi tawate toon e oɗo saaha joni hollirama noon nokku to rewo leydi ndi ha to wiyete Colombie Brimatique ene tawe to nder leydi Canada e fawɗo ceeƴon fodde temedere capanɗe jeetati cumu ne tawe toon ene tawe toon taw ko cumuji kulɓiniɗi no fewi hollirama noon e oɗo saaha joni ko kulhuli mawɗi woni toon musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on